Aysara an wi bisimilla mon o wi mo yettani Allah noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah o yetti ko sam endu nene e duhol baba ko ɗum adorte sen jetti Allah en jetti nelaɗo jetten ko sam endu nene e duhol baba e dow inde Aysara an cukalel moƴƴel belɗo hoddude machallah kadi ko cukalel karguel duwaw on ji so neɗɗo ƴetti programme yummum yiyama bamumen jiyama ne jooɗi wonko haalate ha heeɓi Aysara an noon ko duwanaɗo machallah kadi on mbiyama bisimilla e dow inde Hayre law li a wiyama bisimilla ma an e délégation mamo sofani min beltanimama joom guirim sam binta Aysa maram toroto min beltima wonani min weltare mawde Aysara an wi ko haaletano foof hankkadi gasi par ce que nde wi délégation nde o wi wonde weltare ko ha ɗon tan wawi hadde kikiɗo noon machallah o waɗi fayida kadi wonani en weltare mawde eɗen ñaago li délégation yon jabbuɗo ɓuuɓi ko ñaaguiɗen Allah yo Allah waɗan en ko jiɗɗen fandare yo Allah waɗan en li bisimilla moon e inde président Amadou Ly e inde parti politique Yeesal en marche mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on assalamu aleykum wa rahmatullahi noon ko assalamu aleykum mo jimɓe foof ndendi kono mbaɗa fawta hen mo keeriɗo mo sohna Aysata mboɗo yiɗi kadi onon rewɓe yontaɓe ɓe arɓe ñamtude sohna Aysata ɓe poɓɓon ha yimɓe foof nana on poɓɓi poɓɓon ton noon ko Aysata ina foɓɓana président andi wonko gandanɗa ina yooɗi tan ɗum ɗo kala joom haqqille ganduɗo ko woni enɗam andi ko woni fuutankagal andi ko woni jokkere enɗam ɗo andi ɗum ɗo no yooɗi so yonnaki ɗum kam ko kañum tan kono enen fof kam eɗen ndendi eɗen gandi ɗum ɗo no yooɗi ɗum noon bandiraɓe are moon ko ɓiyon are moon ko miñon are moon ko mawnon e yoga are moon ko almudo moon are moon ko jiɗɗo on no yiɗiri on saabu Allah ina suuɓi on kadi hono président Amadou Ly oɗo jooɗi o are moon oɗo noon yon gandu addi ɗume moon ko yidde addi ɗume moon hande ko arde yiya on jiyon ɗum nde tawno nanalla o juuti ina heewi e fuutankoɓe wiyoɓe minen de Amadou Ly amin nanamo tan e téléji amin nanamo tan e radio ji amin nanamo tan e golle moƴƴe kono min gandamo ko on kumpa noon yiɗi ittude ɗum addimo ittude on kumpa hankkande kam hay goto wonta wiide mi anda Amadou Ly mi hankkande kam onon kam on ji Hayre naɓe kam mbiyata ganda Hayre naɓe kam hande kam ji kanko noon mawo ƴettu konngol mawo haalde moon kono wonko gandanɗa ko minen tan mbawi ɗum haalde kadi oɗo goto foof no foti etade wadde feere waɗa junggo mum enen kam fuutankoɓe goto fof no foti wadde feere oɗo kam ko mum ko waɗa hen junggo mum saabu ko produit men ko 100% produit men te enen wonko ganduɗen enen gandi enen kadi ɓuuri andude enen neɗɗo kam ko bandum tan ko ɗum tan jinnomi haalde mbawen famodirde ɗon mbawen nandirde ɗon min jetti noon min manti min mani sohna Aysata an onon fof cemminama inde moon e jettode moɗon somin gariɗo amin kala en poti arde Aysata ko ɓiya men Mamadou Wuloni ba makko ɗo min ɗo pawmomi ala fof pawmi noon te an kadi monsieur Ly mbiɗa jeeɗa ko pere eko pernaɓe min nana koɓe anaɓe waɗeɓe mala koɓe anaɓe waɗeɓe ɓe mbaɗen konko pernaɓe ça c'est 1 de 2 pere bonɗo ummaki to sile buuɗi en bonani ko yimɓe moƴƴiɓe gon toon ko yimɓe moƴƴiɓe gon toon sa ari noon aɗa ardi ɗum noon ma walle ko lawol mbalɗa vraiment ma walle ko banden tawɗa ɗo en oɗo bamum Aysata ko pernajo yummum jeeya ko bakke ɗum gaɗa ko banden neɗɗo so ari e bandu men yiye teddinti walle en yiɗiri ni anne kadi kalde meɓe gonga mbaddon gonga eyyi ɗum tan gonɗo ni oɗon jallo oɗon jaafom salminimoɗon mi salmini on dental ngal kala e kuuɓal goto e moɗon kala e inde mum e yettode muɗum emin jetta Allah emin jetta kadi wonɓe sababu garangal amen e nder Hayre law
nam ko wuro ngo ganda hen emin gowi ɗum hayso min ganda sabu saɗa yaha pete ala kulli haal maro ko joni ni ko lawol raneru ngol feewi ko yimɓe mbawi rewdo banggue funnangue ɗon kono minen kam nde min gonat sukaɓe emin jaaha vacance Fouta nde a wawa yaade pete taw a rewani ɗo henne ene jeeyano e guure ɗe ganduɗa henne somin jettima ɗo henne ɓerɗe amen ɗe cikkito min belto saabu emin gandi min natti woɗɗude hankanti min mbawa kadi wasa yettude sababuji tagɗi hamin jokkodiri e Aissata an son mbi wonde Aissata ko petenajo hawata kam saabu nenam ko ganano babam ko liiɗo et donc emin dendi e fannuji kewɗi enen foof noon ken gotum ko haalande on tan wonde neɗɗo sene golla yo accantu janggo gueɗal sabu so tawi no mi fewnani hakkundam e Mamadou mi yettata koye Kadja so mi fewnano hakkundam e Kadja mi yettata koye ceerno Moutar so mi fewnano hayso wona hakkunde me haalalujam e ceerno Moutar mi yettata koye Aissata so mi yettonoke e Aissata wasata mi yettotono ko Hayre wadde gan sanga wasata nde ɗo jonde yodde waɗata ɗum noon Allah jarama on jarama wonande onon wonɓe hakkundam e Aissata ɓe foof e wonande kadi onon arɓe notare e ñantude nde ɗo hirde walla oɗo kikiɗe min beltima ene woodi ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi Allah joom baɗe bawɗe o kañum woni bawɗo yobde on yo Allah yoɓon Mor Janka gonɗo ɗo kañum ne mataw ko ha joni tan e Allah ene fewna saabu mi yinde ummi nde onon foof on jimanimo on cettanimo mi nani on ko ñuumama kono mi nani ɗum ɗo kanko Moro min gandodira handam go yiidemo kono badduɗo min o ko neɗɗo mo ganduɗa minen mawnidi ene wiye Amadou Gueye Thiam toon to Dakar to Keur Massar to minen mawnidi gila 97 ala fof ko min baddani e hakkunde nde noon Allah udditini kam dame mi yeehi France mi janggoyi et cetera waɗata wasata saaha mo jaaɗa o mbayrodiron seeɗa kono ne gartumi de way kono hankini way kono hande min gonduno min mbayrodirni on ene min gummi min gone e golle ɗe alane andi sinno ko yiɗi min Keur Massar ko foof arino ɗo hen heƴata e galle he wawa wonde kono noon koko tawi yimɓe foof mbawa ardude saabu hay soɓe jiiɗino arde mataw min gala taw doole wadde convoi poɗɗo noon pour addude yimɓe foof kadi yimɓe ene gone haajuji koye feeteji paaɗon ɓeɗo henne hande Allah ne andi ɓeɗo noon kam mention spéciale par ce que ko teddugal manggal ɓe mbaɗani min ɗo henne saabu somin gari min teddi e jeete mon ko sababude mabɓe saabu somi arino mbaɗa teeli mbaɗa woni min gooto wasata ma wonno jiiruɗon min walla yiyande nde eɗa wawi sertude e yiyande nde ganduɗa henne so mbaɗa ari mbaɗa arde e yimɓe ɓe ganduɗa henne gona e leñol men jeeya gona e diwan men jeeya kono ene gacci haajuji mumen e hammuji men ene gacci ɓesɗi mumen caggal ene gari ɗo henne joɗɗade e meɗen guir hollum yuɓɓinde jonde nde haalande on hol ɗomin gummi e holko woni fandare amen ɗum noon somin jettima ɗo henne hande min joɗima emin kalda e moɗon ko weltare mawde wonata e amen allahuma amin addi min ɗo noon ɓe kaali ɗum koye lappol min goni lappol ngol wonko addi ɗum ko komin darnuɓe concours walla enen mbiyata kawguel kamɓe wonɓe duɗe ɗe ɓe mbiyata ɗum musabaqatul Qur'an min darni ngel ɗon kawguel pour yuɓɓinde e hirjinde almuɓe saabu sen jiiɗi fewnude koma ganden sen jiiɗi andude koma janggen emin nangi wonde donc il faut que yimɓe kirjina jangoɓe ɓe kokka doole jangoɓe ɓe ko ɗum woni sababu min gummi pour arde hawrede e final baɗowo nande 17 lewru nduɗo hen nde gonɗen woni samedi garowo to pete to hen ɗo Hayre ɗo concours o waɗi ɗo wasata mataw on tinani kono won ceerno nan ɗo ne wiye Cheikh Oumar Dia min calminimo min juurimomo ko ceerno Cheikh Oumar kañum waɗi ɗum o waɗi ɗum kanko iɗi uddide saabu omo jogui bandiko jahowo makka kadioyo ko ponoɗo yaade Dakar hawrede hen o wi wonde il faut que o waɗa ɗum saabu ɗum ɗo henne ko haaju makko o waɗi ɗum ha fewine kay donc Hayre ne jeeya hen
ko Hayre udditi musaba go ko Hayre udditi musaba go ayi no Allah wada donc pour wiide on tan wonde ko ɗum woni sababu gummugol amen kono noon ɓawde emin dille politique emin ayi dawrugol emin jiiɗi yimɓe ganda kadi ko woni haajuji amen komin jiiɗani ɗumen holko woni kamɓe ne haajuji mabɓe min mbi wadde mbaɗoɗen lappol gotol tan jettoroɗen yimɓeɓe kalden e mabɓe wona meeting addi en sino ko ɗum en mbaɗi ɗo buubaji e mbumbayuji mbaɗen ɗi woni raɓam rewɓe walla yummiraɓam walla goggiraɓam ɓe woni ko kokki en hen seeɗa wona kono mbaɗa wonno ene ɓurno wawde jirwude sinno ko ɗum adduno en kono wona ɗum addi en tan ko ittodirde kumpa mi nani Amadou Ly mi meeɗa yiidema omoni tuggude hande faade ko rewata hen joni kam aɗa andi holko woni ayawo Amadou Ly mi nani Aissata mbaɗi photo makko e WhatsApp kono mi anda holno way hande mi yi hol gonɗo Aissata joni mi wiyata mbaɗa wawi toujours wiide wonde won badduɗo min kono kam joni mbaɗa wawi wiide mbaɗa andi Aissata ko addi min ɗo henne donc hande ko salmodirde e moɗon ko ittodirde kumpa e moɗon ko andinde on kadi ko woni fandare amen darnude parti oɗo henne biyeteɗo Yeesal en marche mo ganduɗa henne addi ko jaɓɓal kesal min mbiyani hanki nde ñaami richard tol nde mi namdama ɗon namdal ɓe mbi kam an koye pouvoir gonɗa walla ko opposition gonɗa mbimi mi wonani pouvoir mi wonani opposition ɓe mbimi ɗum no wawi wonirde mbimi momi haalano min pouvoir kam gonɗo hen ene weeɓi heɓtinde wona saabu ma woni ene jogui gueɗal hande ɗo henne gonɗen koye wuuro monsieur le maire Mountaga Sy on so wiyama nane pouvoir omo nayi pouvoir saabu kanko wonno DG APIX o ittama DG APIX o woni DG port machallah omono gollo golle moƴƴe minen min gona haaside en min gona haaside ɓen ɗum tagui justement noon mbaɗa ara e holko tagui mi wona opposant ne kadi saabu opposant ji ɗi jiimi ɗo ɗi neɗɗo o ene haasidano neɗɗo mo ganduɗa hen nana gollo so gollima a wiya ɗo gollima ceerno minen min mbi ko Sénégal min nanguiri ɗum ko guesa ba ganduɗa henne koko fecca lowe kewɗe woodi hen lowe ɗe ganduɗa machallah président Macky Sall son excellence o liggima feewi woodi hen lowe ɗe ganduɗa o liggaki o memani ɗum woodi hen lowe ɗe ganduɗa o liggima kono e yiyande amen goto foof e yiyande muɗum ene heddi fewde aɗa wawi yaade guesa ma mbaɗa siftora wonde memi ɗum kam maro meeɗa haalde ɗum tanam beddu yalla yurmo ɗum yaafo ɗum jaami emin jeehi guese ko hedde 10 kiyel to hen eyyi min jeehi guese emin ndema mi yejiti 98 80 je sais plus combien emin ndema guesa amen ene takkodiri e guesa baba Abou Moussa en mbaɗa jogui dialo aɗa andi mbaɗa sikki ko wiyete ko ngara tiri wona woni hoɗo o gono ko sara ɗumaji ɗi wona a faami ko ɗum woni ko min ko ɗum woni ko poɗɗa ittude wona min mbaɗa jogui dialo tan mbaɗa feƴƴa mbaɗa yaha ha Abou waɗi ni hene tan ƴeewi e nder o wi an kam Amadou ko mbatta ko mbimi goni koye remde wona tan o heema kaw ɓeddu ha joni tan tanam ari omo ay ko waɗi ko ay ɗo haalata tan tanam wi nangane kam mbimi nangane kam ɗum kam tawata kam ɗo hen babam Aliou en e babam Mamoudou en diddi kam dogmi Allah ne andi dogan mami ko guila digel ha pere ñande hen mbayrumi yaade guese donc ñin mi wiide ɗon ko wona mi remoyino est ce que mi fewni loworom nde fewani ko ma fewnite ko ɗum woni ko kalanmi président Macky Sall ko won hen lowe ɗe ganduɗa mataw ko noon ɗum waɗira ma woni jabbugol ngol fewani ma woni ndefa ka fewani won ko fewani ko ɗum woni komin mbiyata ko donc minen min mbiyani o waɗani min mbi ko waɗi ko falillahi alhamdu ene moƴƴi kono won ko ganduɗa hen ene faɗa hande gila hanki min darima e diwanuji kewɗi min kaldi e yimɓeɓe min nani koɓe kalata ko aɗa yiya diwanuji ɗi ganduɗa hen yimɓe ngala ndiyam ha joni ceerno aɗa yiya yimɓeɓe mbima minen ko ɗo minen mbaɗen ɗo hen nduɗo woyndu ko minen gasi ɗum duuɓi temedere e ndun ɗo ko minen mbaɗi hen pompe amen solaire kono pompe o yahata tan ko ñalawma jamma min ngala somin dañino hayso ko no ɗum wiyatno settodoyel tokosin min mbawa hutorade ndiyam ɗam jamma jaaha to paate bajjo to ɓe mbima min kam min coynaki hay ndiyam ala holno min mbaɗa a faami donc ɗum woni ko mbiyanmi wonde wonko waɗi kono wonko heddi min gari ko donc minen min mbi minen nous sommes des compléments woni komin arɓe timmitinde ko manki ko min gona opposant so tawi ko wonde opposant ko
ko hudde e ƴettade e addude fitna e min ngala e ɗum ɗon leydi ndi so deere ala hen so jaam ala ɗo hay goto yahata hay nokku ɗum noon kala biɗo ene yiilo leydi ndi ene darta lefol laamu ngol yo darta ɗum e jaam o heɓira ɗum e jaam o jogoro ɗum jaam so gayni o tottete yimɓe leydi ndi e jaam ko ɗum woni ko cohluɗen ko kala gadduɗo fitina pour heɓde leydi ndi yo andu leydi ndi wonata koye fitina kanko ne so mumoɗo ko fitina ittatamo ɗo en cohlani ɗum walla oɗon ko ɗum jiɗɗon ko wonde subaka oɗon jiiɗi yaade e jeere ɗum wadde gasi donc minen ko ɗum woni komin mbiyata ko min ngala e wiide wonde e moƴƴani ƴiwije tan min ngala e ɗum ɗon wonko waɗa ene moƴƴi wonko waɗa ene heddi wonko waɗaka fuɗɗaka ni donc ɓawde fuɗɗaka ni te gasata minen e koye amen somin keɓino min mbawa gaynude guesa ba goto foof tan e yahata haɗo wawi haɗde ɗo heeɗa haɗa ɗon goɗɗo ara ƴetti to ko ɗum woni yiyande amen minen donc yeesal en marche noon ardini koko hunde nde ganduɗa henne ko wona leñam leññagu par ce que so neɗɗo nani emin kaala ene wawi sikkude wonde ko sababude komin fuutankoɓe ɗum tagui emin kaala komin kalata ko wona par ce que komin fuutankoɓe koko tawi emin ƴewtidi min ji wonde Sénégal hande fawru muɗum fawru Sénégal ko Fouta saabu ko ganduɗa henne diwan mo ganduɗa henne tuggandema mataw Dagana Podor ha Bakel maayo nan ɗon leydi nan ɗon fodde 320 000 hectares ene foti wawde hutorede no hanniri ni waɗaka eɗen goɗɗi no feewi hutorade diwan meɗen o leydi men ndi no poɗɗon hutorade ɗum ni ha wawa jibinande en ko jiɗɗen ko sukaɓe nan ɗo hen jooɗi ɓe janggat haaɓe ƴakka kayitaji mabɓe ɓe ngala golle ko ene yara ataya woodi hen jangga métier woodi hen jangga école normal woodi hen jiiɗe janggude métier hay ɗo puɗɗori ganda jangga métier jangga école gayna daña diplôme aji ma joɗɗa aɗa yeeɓa jignaɓe ma subaka foof aɗa hersani huccidde mabɓe aɗana doga aɗana waɗa feere holno ɓe mbaɗata ha ɓe guiɗoma ummade yaltude ngal ɗo soɓe jaltide puɗɗa ummade allay gacce e nder ɓerde ma ɗum ɗon noon mi wiyani wonde aɗa andi ko tuba ko wiyata discours démagogique woni haalde ha weela min kaalirani ha weela wona pour welkinade sukaɓe walla welkinade jignaɓe ko analyse minen kala komin mbaɗata ko haqqillaji amen ɗi min gardinta saabu Allah hokkiren haqqillaji ɗi ko pour min kutoro ɗum ko ɗum saabi min mbi somin ƴeewi leydi ndi e somin ƴeewi kadi aduna o oɗon gandi kam wonde hunde nde ganduɗa henne ala kulli haal neɗɗo ene waɗa ɗum tout le temps ko holɗum ko ñamde wona yerde eyyi ɗum noon wadde kala neɗɗo mo ganduɗa aɗa foti ñamde ñande foof aɗa jogui leydi ndi ganduɗa henne gawri ndemiri ne yalta hen gawri semme ne yalta hen makka ne yalta hen donc hunde foof ene wawi yaltude hen soble batañse kono ko jiɗɗa aɗa wawi wadde ɗum hen an ceerno wadde holko hanma wadde feere no liggortoɗa ko no ndemirta ko gurdata ko ndemata ko an onon hande wona sukara ko fewnite ko gawƴe piccoje wona onon holko tagui hande 250 000 tonnes woni ko ñamaten e sukara hitande foof CSS ko 150 000 tonnes wawi fewnude 100 000 tonnes keddiɗo ken sodoɓe ɗum caggal leydi eɗen gadda ɗum e nder leydi ndi importation d' abord j'ai un problème mi wonani e wiide e guitten CSS kono kam minen min mbi ko ngaalu leydi ndi yo totte yo waɗe yo artu e juuɗe ɓiɓɓe leydi ndi mi wawa jabde mi wona e leydi ndi ganduɗa henne ko neɗɗo goto entreprise goto fewnata ɗo sukara jeeɗo ɗum o ko caggal leydi woni ko famille mimara koɓe ɓooyi ɗo heeɗo ko foof ko leggal ɓooyi e ndiyam foof tagata ɗum wontude nooro kalis o so gollama naam woodi liggotoɓe ɗon ene jooɓe ko gonga mais hay so sénégalais joguiɓe ɗum aussi ɓe liggoto ɗon eɓe jooɓe donc ɗum wona argument ko woni argument ko soɓe jooɓama bénéfice keddiɗo o holto o yahata koye sénégal o yahata walla ko caggal leydi o fayi ko ɓuuri hen hewde ko caggal leydi o fayi minen ko ɗon woni probléme amen donc holko saabi ƴetten ko wayno monopole par ce que ɗum ko monopole c'est à dire ko neɗɗo goto totte golle wiye ko kañum tan goto waɗata ɗum holko saabi min kay sinno ko ɓi sénégal waɗanono mi wiya ala probléme mais so tawi ko arani hay so tawi ko ɓoyɗo ɗo hen noon vraiment je suis désolé min mi yaɗani hen mi wiyani noon yoɓe dutte yoɓe jaltina mi ala e ɗum ɗon kadi saabu minen komin udditiɓe komin yaaɓe caggal leydi emin janggi toon emin ɗaɓɓi toon gandal emin liggi toon emin jogui kadi miñiraɓe amen wona banam debbo e banam gorko en miñiraɓe worɓe nan toon ene liggo donc mi wiyani wonde ka étranger tan ana liggota ko ɗo kono mbimi min komi wawa dañde France komi wawa dañde Suisse ko
komi wawa dañde États-Unis ko komi wawa dañde Israël woni hollum woni mi yaha toon ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe fof ɓe duña ɗumen to ɓe tottami min tan goto mbaɗa liggonoɓe ɗum aɗa andi ɗum mi dañata ɗum toon kamɓene ɓe mbawa dañde ɗum ɗo hen ko ɗum woni ko mbimi ko mi wiyani goɗɗum ɗum tan woni komin kalata ko joni noon e nder ɗum ɗon ko gonmi tan koye ƴewde uddidde damal pour que ɓiɓɓe leydi Sénégal daña damal pour nadde ndema ka enen jogui ɗo hen yimɓe ɓe ganduɗa hen enen jogui kalis mum enen jogui yidde mum kono ɓe ngala ballal mum par ce que so état wallanima a wawa yaade comment état walluma hen donc ɗum woni yiyande amen minen ɗum woni komin jiiɗi ko ɗum woni tagui son ƴeewi oɗo kayit momin totti on min gardini hen ko ndema gaynaka e awo ngo ko ɗum min gardi par ce que ko ɗum pour minen ko ɗum jogui leydi ndi ko ɗum foti jogade leydi ndi min kalani pétrole et gaz garɗo bi yettere Allah ni alhamdulillahi rabbil alamin yo arda jaam yo naf en kono noon pétrole koko gasata réserve uji kalte ɗi ɓe mbima wonde 30 ans ɓe mbima 40 ans ɓe mbima 70 ans c'est vrai sa min jarteɗo e duuɓi capannayyi e goho sa fawni kam hen 70 ans o tawata komi yeehi lawolom guila ko ɓooyi kono wona noon ƴewrete leydi wona noon ƴewrete leydi ƴewrete ko ujunnaji duuɓi ujunnaji ɓenniɗo hen woodi wonnoɓe ɗo hen taniraɓe men jatan jarata men min dañoy enenne kadi taniraɓe men jatan jarata men ɓe ganduɗa ko enen jibini ɗumen rewɓe caggal meɗen ko ɓen poɗɗen miijade soɓe gari ɓe tawanɗo haydara holno ɗum yara ko ɗum woni minen komin kalata ko donc ko ganduɗa nanɗo te gasata ko noon wona pétrole wona gaz ko gasata ɗo ko ndiyam ɗam so tawi en mbaɗiri ɗum no poɗɗen waɗirde ɗum ko leydi ndi yahata ndi dillata ndi dalata sa ƴeewi leydi ndi aɗa yiya wonde leɗɗe nana puɗi hen ndiɗo leydi kay ko leydi jamdi ha paari wona leydi tampude donc c'est à dire eɗen tawi eɗen pelliti liggade eɗen mbawi wadde probléme o ko en pellitani min ko ɗum nangumi c'est que en pellitani taw pellital ngal ene heddi mi wiyani programme uji ala eɗen gandi SAED nan ɗo koko meeɗi wonde ɗo hen eɗen gandi goɗɗum e goɗɗum ENCAR nan ɗo goɗɗum e goɗɗum nan ɗo kono won ko heewi ko heddi hande saabu ko ɗon zamanu tolni ene foti yaadude kadi e usine aji mbaɗoji transformation ji ɗi saabu ko ɗon zamanu tolni sukaɓeɓe Allah ne andi eɓe mbayi so tawi en pelliti sukaɓe enen jogui ɗo nannuɗen minen ko ɗum woni yiyande amen yeesal en marche ko ɗum yahata yeesal ko konngol jolfere firtude e pular hesɗitinde min gari ko pour hesɗitinde min gari ko pour waylude jaɓɓal min gari ko pour addude yiyande hesere leydi hande zamanu o son ƴeewi aduna o ko ɓuuri hen hewde ardotoɓe leydi ɗi ko leyɗele ɗe ko sukaɓe saabu so tawi a yiiɗi leydi ndi wona leydi coftundi leydi dillondi dans le bon sens du terme totu ɗum sagata totu ɗum suka mo ganduɗa hen ene jogui doole mum ene jogui pellital mum ene yiiɗi fewnude hande France kañum woni 5e ou 4e mi anda 6e puissance économique en tout cas ene jeeya e leyɗele ɓurɗe mawnude e ɓurɗe jogade doole aduna hol gardiɗo ɗum suka mo ganduɗa nde o ƴettata ɗum nde o yarate ko duuɓi 49 hay duuɓi 49 makko timmani kanko Emmanuel Macron ko deuxiéme mandat o heeɓi omo yaare duuɓi 49 so gayni 2 mandat makko o yarde capanɗe makko joyi timmata ko capanɗe 4 e 9 o gaynita hande ministre uji gonɗi France ɗi ko duuɓi 29 capantati ɗiɗi dañi ko ɓuuri hen hewde te eɓene pewna leydi ndi France ko leydi cattundi par ce que bon ancrage ɗuma grève ƴiwi jeeɗi fati wal kono eɓene lawol fewnude leydi ndi donc onon ne gande ko ɗum woni komin gari hande haalande on ko faye nagge nge foof wawa nadde e barme ko ɗum tagui min mbawa haalde foof